e rango e jertingol lewlewal communication ñande 17 lewru mars hitande 2024 ina hawri e ñalawma julde taski ñalawma belamma kala julɗo joljole musɗe mbaɗi hakkude ɓiɓɓe leñol gotol ɗemgal gotal e diine goto e nder wuro Medina Gounass ɗum ina wawi nangirede jarabi aduna pawiɗo e koddiku caggal ɗen baɗe diwtuɗe wiyore pewnade e khalif général mo Medina Gounass tedduɗo o woodi sukaɓe nangaɓe tawa yoga hen mbiyani mbaɗani ɓen sukaɓe nanganoɓe caggal nde goppita kolliti ɓe lebtama ɓe lorlama ɓe koynama to sandarmori mo Medina Gounass hade mabɓe yawtinede dumbirdu Kolda koɓe cetti ko e yeeso khalifa o holliti ko fotnoɓe addude jaam e fondude ɓiɓɓe leydi dari golli ɗen golle kantoriɓe won barmanɗe ɗe jawata sellude ɗon ɗo ñawore timmude fawaka e ɓen waɗɓe nden bonande yadude e haala ceerdo ko ɓiɓɓe leydi Sénégal ina woodi baɗe ɗe jawata momtade e ubbede e nder tarikh ɓen sukaɓe limateɓe e temedere e capanɗe jeetato tawa hen capanɗe nayo e jeegomo gona hellifaɓe to banggue duuɓi ɓe koynama pinninama kaɗa hay jaram ñamde e ɗoygol ha e suturo mo kala neɗɗanke handi to woɗɗani nokkuji mabɓe ɓe kollama kala koyera mo aade handani e o yonto udditare aduna e nder Sénégal bakkortoɗo addude jaɓɓal kesal e taƴade ko wodno to banggue kisal e deƴƴere leydi ndi kono ko ɓuuri hawnade e hamnade e gonka ka ko deƴƴere nde famatako wonande ardiɓe leydi Sénégal tuggi hoorejo leydi hoorejo jagorɗe ha yetti kala joom konngol tawateɗo e laamu ngu gila nden ha joni ala e mabɓe kollirɗo hen sunare mum walla mette mum ha nana hay e batu jagorɗe kana haala artani hen ko ina hollita nimsa walla rendude sunare e lebtaɓe ɓe hani e on sagata kawruɗo hen ladial ñande julde taske ko hono noon ɓen holliroɓe ko daraniɓe jojjande aade en e nder leydi Sénégal fawade e ɗum minen terɗe lewlewal communication ɓiɓɓe Sénégal naaɓe fellitanɓe jaam e daranade hormo e ndimago aade emin jertina pelle daraniɗe jojjanɗe aade gila e radio Africa Jom Center FIDH ONDH ONG 3D Amnesty International e ko nandi hen ngam ɓe ganda wonto ndimago innama aade yaɓɓa elle ko en ruttiɓe e yonta candalagal ni ko ɓuuri bonde foof ko bonande nde to waɗa to nde waɗa nde waɗɓe ɓe e baɗaɗo o e sahade leydi Sénégal yuɓɓini disnodiral ñawoje e nde hoorejo leydi Sénégal suuɓa disnoteɗo wonande CEDEAO e saaha nde goytantoɗen leyɗele goɗɗe e bone gonɗe toon addude kesum e waylare ko wonno ɗo foti fuɗɗorade ko e fittude galle mum tawa tawde kay gonɗen koye saaha laɓɓingol leydi Sénégal poɗantoɗo fewde fewnude e fewnidde minen lewlewal communication emin kolla mette amen ha to mette mbawi hadde e ɗe baɗe ko noon kadi min kollirta mette amen e ɗurnugol ngol laamu ngu ɗurni ka gonka emin ero nde ɗum satate gila diwtane juuɗe yo wuur Sénégal potal Sénégal nunɗal Sénégal jaam